Banndiraaɓe juulɓe, on calminaama, moni fof innde mum e yettoode muɗum. On calminaama e dow salminaango diine Lislaam, konngol, "Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'ala wa barakaatu." E dow innde jiknaaɗo men, ceerno men, Ceerno Muusaa Ba. Nde tawnoo en ngari jooɗaade e jonnde men nde ɗo, kono en mbaɗi no ngoowɗen waɗde. Kala nde eɗen ngara jooɗoyaade, eɗen ndewa ɗo makko, ƴetten yamiroore, ñaagoɗen mo duwaaw, njottinen mo kadi salminaandu, denndaangal ko tawaa ɗo ko e denndaangal enɗam juulɓe fof fof. O salmitiima, o salminii denndaangal en fof. Kadi o waɗii du'aa, yo Allah yottinan men oo ɗoo jamma mo ngannduɗaa ko kañum ngonɗen e naatande. Te yo Allah jaɓan meɗen, yo Allah okku men taweede ɗum duuɓi keewɗi wondude e ɓeydaare. Caggal ɗum ɗoon, taw en ardino en heen ko seernaaɓe men ɓee ɗoo ɓe ngonduɗen, Ceerno Yahya Abou, Ceerno Mouhamadou Moustapha Sy, Ceerno Salihu Sall. Eɗen ngondi kadi e banndiraaɓe almuɓɓe heddiiɓe, ko kamɓe ngonnoo innaango Allah ngo. Banndiraaɓe ngarii tawaama. En ummii wonande hoɓɓe ɗo, ina tawti ɗumen e wonɓe seraaji ɗi, e to ɓuri woɗɗude haa ummiiɓe haa e Fuutaaji ɗi. Sonno ko sago ma en ndew gooto fof innde mum e yettoode muɗum. Sabu weltaare nde ndañɗen e garaangal mooɗon. Allah noon yii kala gooto e mooɗon, kala gooto e men, yo Allah yoɓ moƴƴere. Yo Allah ɓooynu mon e jokkere enɗam. Ko Allah fodatnoo e kala jokkuɗo enɗam, yo Allah yoɓ mon ɗum ɗoon. Ko en waɗooɓe du'aaw puɗɗoɗen, ɗum ko kaalɗen e ɗemngal Pulaar, eɗen njiɗi banndiraaɓe njaafoo kaalen ɗum e jolfe. Sabu hannde kadi Allah waɗi, wonaa hannde tan, enen ndenndi leydi ndi, ko en enɗam, ko en hoɗdiiɓe, en ndenndi fof fof. Ɗum ɗo kadi ko njooɗiɗen eɗen mbaɗa, ni no ndardiɗen heen, heddiiɓe kadi ko noon ndardi heen. No njooɗorɗen ɗo ni, ene waɗi e maɓɓe kadi jooɗiiɓe nder ɗo. Ko addi men ko, ko huunde wootere, Allah e Nelaaɗo muɗum e diine Lislaam oɗo. Ko ɗum kadi ko ndennduɗen. Allah haali e Alqur'aanil Kariim, o wi, "Innamal mu'minuuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum." Denndaangal juulɓe fof ko musiɓɓe, hono jiiduɓe yumma e baaba. Allah wi, ngun ɗon musigaagu noon, ɗam ɗon enɗam, Allah yamiri, o wi moƴƴine hakkundeeji ɗi. Wadde noon, en njetti heen Allah haa no feewi. Nde ngannduɗaa, o hokki men eɗen ngoni hoɗduɓe, kadi hakkundeeji meɗen fof ina moƴƴi, ina rewi laawol. Yo Allah juutnan men ɗum ɗon. E gardugol ceerno men walla imaam Mouhamadou Moussa Ba, e ceerno men, imaam men, Oustaz Aboubacry Silla, ceerno Salif en, ceerno Moustapha Sy en, ceerno Mamadou Moustapha Sy en, ceerno Yahya Ba en, e denndaangal ko jooɗii ɗo ko fof, amin calmina moni fof innde mum e yettoode mum. Amin ñaagoo Allah nde puɗɗoɗen e hiirde nde e dow jam, timminen ɗum kadi e dow malal, e dow sens mbo Allah jogori hawridinde en. En ñaagiima Allah kadi nde Allah wattanta en ko wayni duuɓi keewɗi taw hay gooto mankaani. Ko edii fof, en ñaaganiima Allah tawanooɓe ɗo rawane, hikka tawtaako ɗo. En ñaaganiima ɓe to ɓe ngoni to, yo ɓuran ɓe to ɓe ummii ga. Enen nganndi won ko ummii ɗo, won ko tawanoo ɗo rawane, won ko tawtaako ɗo hikka. Ɗum fof en ñaaganiima ɗum barke joom jamma o. Yo Allah waɗan ɓe jam. Yo Allah waɗan ɓe toonete moƴƴere, naanna ɓe e yurmeende mum. Enen ne Allah waɗan en jam, waɗan en moƴƴere. Kala ko faggaa ɗo e baraaji, yo Allah waɗ ɗum hadaaya Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Min calminii rewɓe ɓe, min calminii worɓe ɓe, min calminii sukaaɓe ɓe, min calminii hadara o fof e gardugol Ceerno Muusa Ba. Min calminii kala ko waawi ɗo arde. Inchallahu, ko fuɗɗonoode, ko yinnoode tan yettidde calminaali, ummoraade e banndiraaɓe men to Mbuur to. Ene wayno eɓe ngari, no Ceerno Saalifu wiiri ni, rawan en njeɗanooma, en mbadde maɓɓe ɗo Ihya Mawlidin Nabi, hikka kadi kazalika, inchallahu enen njoorti no waano ni rawane, so ɓuraani ɗoon, jaasata ɗoon. Inchallahu eɓe pellitani ɗum, eɓe ndarani ɗum, eɓe kadi ndadani ɗum. Ɗum noon, Ceerno Mouhammadul Mansour Dialla, aan e wondiiɓe ma, woni Cheikh Oumarul Fouti Dialla e Alhaji Dialla e Ceerno Djiby Sy, Ayoubou Sow en, onon en Moustapha Sy en, onon en Abou Diaw en, onon fof e denndaangal almuɓɓe tawaaɓe ɗo, woowɓe ɗo taweede kadi, fof calminaama. Ceerno Ali en e gardugol denndaangal almuɓɓe Ceerno Moussa e denndaangal almuudo kala ɗo waawi wonde, ko nande Hamdou en, kamɓe fof en njiyaani mbo ɗo, kono noon enen calmina mbo. Enen nganndi en gas wonde so tawii o araani tan ko haaju. Ɗum noon, kamɓe fof ɓe calminaama, njuuraama. Inchallahu, so ko Allahu Laamɗo o jaɓi, ma en mbaɗ fodde juhudu men no jamma o weliri, no yimɓe ɓe mbeltiri, haa keɓen heen ko njiɗɗen heɓde ko, inchallahu. Yo Allah waɗan en ɗum. Hada, wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seerenɓe ɓee ɗo fof, innaaɓe heen, mbo innaaka fof salminaama, juuraama, weltanaama. En calminii kadi autorité ji gonɗi ɗo e dental he, wasta taw nen ɗo. Foti ko chef de quartier, so en calminii ɗum tan, en calminii gouvernement o fof, yo yottinan en. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ñu ngi sant sunu Boroom bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla nag ci ñeent cant, muy hamdan li qadimin qadimin, ak hamdan li haadisin haadisin, ak hamdan li qadimin haadisin, ak hamdan li haadisin qadimin. Ñu ngi sant Yàlla fu mu sante boppam. Ñu ngi sant Yàlla tamit fu mu sante jaamam. Ñu ngi sant Yàlla fu jaam sante jaamam. Ñu ngi sant Yàlla tamit ci jaam sante Yàlla subhanahu wa ta'ala. Ñu ngi nuyu ñépp nag. Ñu ngi sant ñépp. Ku ñu gis, ku ñu gisul, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baala ak. Ñun tamit di sakku si yéen ngeen baal ñu ak. Mouhamadul Mansour, woyloo nga ma, waaye man duma woykat. Fi nga jaaroon nag ci woy yi, foofu laa buggaat nga jaaraat, ñu tekkil ñu soxna yi ak am di jàmm yi fi toog. Ndax loolu tamit da ci am solo. Am ko te xamoo ko, ñàkk koo am moo ko gën. Booy déglu ñuy taggkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fokk nga am ku lay firil ku ñuy tagg. Parce que Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sakk na ko, sakkul ku ko gën. Kon sakk na ku, sakkul ku ko gën, mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma nag, olof bi leerul, olof du gercil rek. Foofu rek lañ ko faree, indi ko fii. Waaw, olof bi ci du gercil rek lañ ko dégg, indi ko fii nag. Bu ci amee ay faute rek, ngeen baal ñu àq. Waaw, olof bi du olof waalo waalo. Nde Allah tagi Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, waɗi mo khatimin nabiyina wa imamil mursalin, won Muhammadu sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Ɗum tagi wadde kanko Allah, o tagaani baawɗo jangtaade ɓuri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Alaa fof baawɗo jangtaade ɓuri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so wonaa a winndat haa ma gasa, walla mbinndaa haa ŋoŋɗi ngara, walla mbinndaa haa Allah jeyma. Noon Muhammadul Busiri wi, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, fa yu'rabu anhu nadiqun bi fami. Ɗum tagi kanko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ayni Muhammadul Busiri wi nde, faqa nabiyina fi khulqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Jaaki yimɓe noon. Ko faqa nabiyina tan o wi annabaaɓe. Nde wonnoo neɗɗo sa yontaama tan nawdeɗaa ko yontaaɓe. So waddaama e annabaaɓe tan, ana wiina al ulama warasatul anbiya. Wadde so tawi wiyaama faqa nabiyina, haqqillaaji yimɓe njowi, annabaaɓe tan o ɓuri, o ɓuraani yimɓe. Annabaaɓe ko yimɓe. Ɓurɗo annabaaɓe kay, alaa ko haali goɗɗo. O rutti o wi, kayfa tarqa? Kayf, harf istifhami. Kayfa tarqa ruqiyaka al anbiya ya sama'an ma tawalatha sama. Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahu wa sana. Aɗa anndi won haala ka, innama masalu sifatika linnasi kama masalu nujuma al ma'u. Rasulullahi. Anta misbahu kullu fadlin fama tasduru illa an dawika al adwa'u. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qulubi min ali bil ghaybi wa min hali ajmal isma'u. Lam tazal fi dama'ir al kawni tufta nuraka al ummahat wal aba'u. Enen njiɗa haalde e goodal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam seeɗa. Kanko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bammakko wiyetee ko Abdallahi. Hade men e aroyde toon, eɗen njiɗi haalde hakkunde Abdallahi e yummen Amina, haa kanko. Abdu Muttalib, min ba'di ma ila fatati zurata zatil majdi wal karami. Aɗa anndi kanko Seydi El Hadji Malick Sy, o wi, wa Abdu Muttalibin marra ila fatatin zuhrata zatil majdi wal karami ngaan saanga. O wi ɗum ɗo noon, wa Abdu Muttalibin, Abdul Muttalib on ko maamum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jogor wonde. Muhammadu Nuuru Abdullahi Cheybata Hasimi. Abdu Manaf Qusay. Kilab Ka'ab Murrat. Luway Ghali Fihri. Kinanata Khuzaymata Mudrikata Ilyas. Ma'a Mudaril Hamra'i sirrihimi. Addid nizaran ma addan man yujawizu adnanan fa adnan qad ja'ahu min al-azam. Takzimu min al-azam. Kanko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ko ɓeeɗo ngoni baabiraaɓe maɓɓe. Nde wonnoo so Allah jogori moƴƴinde geɗe ma, moƴƴetto moƴƴinandem jiknaaɓe ma taw haa par. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam heewno yiyeede ɓiɗɗo ina wasro baaba mum walla ina wasro taane mum. Haa Aarabeeɓe njimi heen, mbi, "Ana wa nahnu wa abi wa jaddi muhlikatun." Kono oɗo ɓiɗɗo ko baabiraaɓe mum ngoni e wasraade ɗum, woni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa Abdu Muttalibin, Abdul Muttalib. Min ba'du, caggal nde coottiigu ngu waɗi. Haala ka ko toon woni, min ba'du oɗo ko lamma ilal mi'atil ajmali qad wasalat, hallal qida'u fi'lan halla muhtakimi, fi'lan muhtakimi. Ɗum noon waɗi ko min ba'di darbi thalathan kana nahiraha musawwiyan nasi anil ahsasi min al lahmi. Nde coottiigu ngu waɗi, nde wonnoo Abdul Muttalib, nde o wiinoo so dañii ɓesngu ma wooda mbo itti heen o ɓattoroo ɗum Allah. Nde o asat nde Bi'ru Zamzam, nde o yiiti Bi'ru Zamzam nde, Allah waɗi kanko Abdul Muttalibu, nde o renndini ɓiɓɓe ɓe, o waɗi kuraaji yani e Abdullahi, jogorɗi jibinde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo noon, Allah ina wonno koye jannginde ɓe heen coottiigu ngo ɓe mbaɗan fidaa'u mbo mbaɗanno o, wonaa ɗum woni fidaa'u. Kamɓe gelooɗi 10 ɓe mbaɗanno, coottiranno fittaandu. Allah ina holla ɓe ko gelooɗi 100. So Abdullahi joɗɗinaama, gelooɗi 10 joɗɗine. Kuraaji mbedde njane e gelooɗi 10 ɗi. Jooni e gelooɗi, njane Abdullahi, gelooɗi 10 ngadde. Njane Abdullahi, gelooɗi 10 ngadde. Njane Abdullahi, gelooɗi 10 ngadde. Njane Abdullahi, 10 laabi 10 ene foti 100. Nde timminde 100, Allah e ñeeñƴal mum, ɗum tagi o, ɗum ɗo wonaa gollal hay gooto, ko fi'lan muhtakimi. Ko Allah joom ñeeñƴal ñeeñƴinɗo, ko kañum golli ngal gollal. Caggal nde gelooɗi ɗi timmi, gelooɗi 100, ko ndeen nganndanɗaa hoore ma, so itti kuraaji ɗe o waɗatnoo ɗe, yane Abdullahi. O sikkiti, yane gelooɗi ɗi. O sikkiti, o itti kadi, o yane gelooɗi ɗi. O sikkiti haa laaɓi tati. Min darbi salas. Min ba'di darbi salas. Ɗum addi min ba'du o. Wa Abdu Muɗalibin min ba'du marra. Caggal noon nde waɗi marra ila fatatin zuhrata, jeyaaɗe e ngol ɗo leñol. Aɗa anndi Aarabeeɓe kañumen ene ngaadiri innirde leñol mumen njaaturaaɗo. Oɗo Zuhrat ko njaatum Aminata jogorɗo wonde yummum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Njanngiino caggal Aminatu bintu Wahbin, eyi, ibnu Abdi Manafi, ibnu Zuhrat. Zuhrat waɗde ko taani, njaati ko wonata. On woni Ummul Mustafa al Alami, woni Aminatu, jogorɗo wonoyde Ummul Mustafa al Alami. O reggini ɓiyiiko biyeteeɗo Abdallahi. Omo yiɗi naatnude ɗum hoɗande, kanko Abdul Muttalib. On sahaa noon, marra ila fatatin, ɓe mbirti sagata debbo jeyaaɗo e Bani Zuhrata biyeteeɗo Amina. On sahaa noon ko zatil majdi wal karami. Kanko Aminata on sahaa, kalkin yiye e debbo yiɗe ene makko. Abdullahi kadi kalkin yiye e gorko yiɗe ene mum. Allah waɗi ɓe mbirtiima oɗo debbo, woni yummen Amina. Ɗon tan marra ala mra'atin tud'a bi Fadimati Murrata. Tabghil mamala wahya lam turami. Ɓe mbirti debbo gooto ina wiya Fadimatu bintu Murrati. On ɗon yi Abdallahi tan ronki joggaade. No debbo jontaaɗo yiira, on kadi ko jontaaɗo jooɗɗo, welaani andi. Ndo yi Abdallahi ne ko boogaaɗo, jontaaɗo, jooɗɗo. Mbaɗon kaawam woni Ceerno Aliou Sy. Ndo yi Abdallahi tan, kanko debbo o ne o ronki jaggaade. O wi Abdallahi, ɓaadi ko debbo ndaartoyto, yo ar, kanko ko debbo, alaa fof debbo hono makko jogii ko alaa. Ko keewɗo haalis kanko debbo o. Haalan ma de, ko joom haalis, ko njiɗɗen ko enen worɓe, debbo joom haalis. Ko keewɗo haalis kanko debbo o. O wi noon Abdallahi, taw Abdallahi noon ine rewi e caggal bammum. Njanngen ɗo no feewi. Nde yooɗat nde, welat nde, feewat nde, waɗa jam, waɗa kadi barke. Ko ni wano. So njii enen njanngine siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haa mbaawen heen nehde ɓesnguuji men, nehɗen heen enen fof taw idii e koye men, nehen heen ɓesnguuji men. Nde wonnoo had ma e nehde a nehoto. So a yiɗii nehde, nehtanɗa a nehoto. So a nehaaki, a waawaa nehde. So tawii ko a laƴoowo, a yii laƴoowo hono ma, a wii yo feendu yaadu mum, hoɗo yaadu feewat? A etat feendude yaadu ma haa far goɗɗo feendu yaadu mum. Ndeen debbo o ɗaɓɓiriimo ɗum, Abdallahi Sali wi, "Min no baabam joofni kam to ko toon tan. No wayi waade fof ko toon tan. So no yooɗi ko toon, so yooɗaani ko toon, so no waɗi teddungal ko toon, so alaa teddungal ko toon. Min ko baabam ɗo regginim ɗo, ɗo ko min yaaɓe tan." Marra ila. O yeeyni Abdallahi haalis keewɗo. Min ko mi jiɗɗo tan, te ko dewgal tan jiɗirmaami. Abdallahi Sali. O ɗaɓɓiri ɗum ko nganndanɗaa ko hoore ma fijirde. Abdallahi Sali. Saɗi e worɓe hannde noon. Saɗi. Abdallahi yimi makko jimɗi. Wi, "Ammal haramu, fa ammal haramu, duna mamatu. Wal hillu la hillu. Fa tastabinuhu. Fa kayfa bil amri alladhi tabghinahu yahmi al kirama irdahu wa dinahu." Min holno fof no mbaɗiranta mami ɗeɗo geɗɗe ɗaɓɓirɗa kam ɗe min oɗo ɓi moƴƴo, moƴƴinɗo, jogirɗo kadi jignoyde moƴƴo. Mbeɗa reena diine am, mbeɗa reena nganndanɗaa hoore ma kadi irdo am woni nguru am e teddungal. O wi, "Holno mbaɗiranmi ma ɗum ɗo aan? Ɗaɓɓi ɗum ɗo, woto feññikin ɗum ni, saka mbimi mbeɗa waɗan ma ɗum, wona baɗoowo ɗum. Min dal ko ne, baabam ɗo nanngim ɗo, ko toon tan paami." Wa haza noon on saha izzaka Abdullahi. Wa haza izzaka Abdullahi, ko rewni heen? Sayyiduna ko men hadwan. Omo yaari duuɓi 18. Haa o, no foti? Deelo, no foti? 12. Waawo, on 14. Omo yaari duuɓi 14, kanko Abdullahi ndeen o naati hoɗande. Ilal khayri, hadwan o, saɗa firi ɗum to bannge luuɓo, hadwan omo yaacci ilal khayri e moƴƴere. Naafi dayri, omo riiw lor, won niqami e lefte. Wonno suku so tawi heɓi ɗiɗo duuɓi, so mo jogi, yo walle o naata hoɗande. So alaa, yo walle o naata hoɗande. So wonaa ɗum tan, o naatata hoɗande wonde nde wonaa hoɗande makko. Wal iyaazu billahi, ene mooli heen Allah. Aha, kala surgu gonɗo ɗo jaarteeɗo 18 ans walla 20 ans walla 27 ans, waɗa feere walle naata hoɗande. So wonaa ɗum tan, naatata hoɗande nde wonaa hoɗande mum. Boore, yo Allah dande en heen. Ko ndeen nganndanɗaa hoore ma, kanko Abdullahi, omo yaara duuɓi 18. Wa qiila noon wiyaama zawwajaha, resndi mo Wahbun, ko Wahab. Wa qiila kadi wiyaama ko Wuhayb. Ammuha, on ko bappaani makko. Wa murabbiha, on wonno nehnooɗo mo, bi hijrihim, e keedaangal maɓɓe, kanko Rasulullah, kanko Abdullahi, jogorɗo wonde baamum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Konngol ari wi ko baam makko rokkiri mo, waɗi teŋe, waɗi fof. Won konngol gonngol garngol kadi wi alaa, wonaa baam makko. Ko bappaañe makko, no nganndirɗen ni, aada en yaari ni, so tawi ko aɗa jiida neɗɗo yumma e baaba walla kono ɓiɓɓe baaba, ngitta nganndanɗaa hoore ma totta mo. Min hum dewgal ngal, wiyama ammuha ko bappaañe makko. Ko ndeen ni wano, dewle ni mbano, feewi, yooɗi. Kono jooni baabaraaɓe ɓe cuusaa resnude ɓiɓɓe mumen. Sa wii ɓiye yo ar ƴeewoy ɓii ma ka, ɓii baam ma kaari walla ɓii kaaw ma kaari, wiyata ma no baay on, so on annda ɗum. Parce que had ma resde, no giƴiraaɓe am ɓe mbiyata ni, il faut mi yeltide makko fodde 2 ans walla 3 ans, o annda jikkam, mi annda jikku makko, on sahaa noon min mbaawa resndirde. وهي حينئذ أعلى النساء شرفا ونسبة وافتخارا بصدورهم من جدودهم في شعب يومنا المختار قد حملت. وقال سهل بن عبد الله ذو الوبر. Wa hiina izin, on saha. Wa hiina izin, on saha, ngaan saanga nde baamen Abdullahi ɗaɓɓitata yummen Amina. A'la nisaa'i, kanko ɓuri toowde e rewɓe fof bannge martaba. Sharafan, to bannge teddungal. Muhammad, ƴettu micro o, ngarana kam e jimɗi seeɗa. Wa nisbatan, e bannge nganndanɗaa hoore ma aska. Wa iftikharan kadi, kanko nganndanɗaa hoore ma ɓuri ɓe bannge wasfu min jududihim, e taaniraaɓe maɓɓe. Wiyaama noon dewgal waɗaama, dewgal humaama, kurtungu waɗaama. Seydil Haaji Malik Sy radiyallahu ta'ala anhu wi fi shi'bi yawma thinal mukhtaari qad hamalat. Ɗo kolaaɗe Abdul Muttalib wiyaama hawri koye ñalawma altine, ko ndeen annoore nde ummi e keeci baamen Abdullahi fayi e ranngo yummen Amina. وقال سهل بن عبد الله ذو الوزم. Wa qaala kadi haali Sahal ibnu Abdullahi, oo ɗoo ganndo Zul Wazami, joom ɓeydugol o, o wi leylal arubati. Abdulatana. وأن نور الختم ليلكم. Tanabbahu, pine. أن نور الختم ليلكم. Paame hannde annoore nde telliima e jamma men hannde o. قد حل في حمة من أبخر اليمين. O jippiima e ranngu mo nganndanɗaa hoore ma ɓurɗo laaɓde e ranngaaji Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. تنبهوا أن نور الختم ليلكم. Pine, pine, pine. On tinaani Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam koye oo ɗoo jamma o ummi e keeci baamen Abdullahi, o fayi e ranngu yummen Amina. تنبهوا، تنبهوا أن نور الختم ليلكم. Jërëjëf. Ñun nag dañu mënul olof, dañuy bañ a wax li nga xamante ni mokkal nañu ko. أن نور الختم. Tanabbahu, yeewu leen. نور الختم. جاء بالخير والخير. لا يقوم. تنبهوا, yeewu leen ma ni. أن نور الختم. Annoor bi ngeen xamante ni mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bii muy guddi aljuma la jógee ci Abdallahi, ci ranga Abdallahi. تنبهوا أن نور الختم ليلكم. Ci guddi gi من عدن الخيم. La wàcc ci sunu yaay Aminatu bintu Wahbi. على الملائكة أبواب السماء فتحت. Bis boobu malayka yi nee nañu buntu asmaan yi yépp ubbi nañ ko. ولع العطر البهير. Nee na ngeen def cuuraay yu neex a neex a neex a neex, ngeen teeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen lal ay sajaada, ay moquette yu rafet ngir teddal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Malayka yi nee nañu bis boobaa. Malayka yi ñooy wax de. Ñun fekkeewuñu, malayka yi ñoo ñuy nettali. Seydil Hadji Malick Sy moo ñuy nettali malayka yi lu ñuy waxoon ci Yonent bi bis judduwaam. Mu ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ay aljanna yi. ونور الشمس في العوم. Naaj bi, chaleur bi dañ ko yokk leer, naaj bi dañ ko yokk bisu juddu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. وأن الرئيل الخب يحضر. Bis boobaa Iblis. وأن الرئيل الخب. Bis boobaa Iblis. وأن اللئيم الخب يحضر. Mu ñëw ci ay mbokkam yi. جنوده. Delluwaatal mo, تنبهوا أن نور الختم. تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل بهيمة من عدن الخيم. Ma ni benn borom xam-xam ni nee na ليل العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم. وأن ranna. Bis boobaa Iblis. Bis boobaa Iblis bi nga xamante ni noonu Yonent bi la. Bis boobaa daa yuuxu, jaaxle, xamul fu mu jëm. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Mu ngi xam ni dëgg mu ngi ñëw, lépp li nga xamante doonul woon dëgg day deñ. حبل الكذب قصير. Booy jàpp rek, jàppal ci dëgg, ndax dëgg mooy mucc. Iblis jàppewul woon lu fu dëgg. Léegi nag ñu ni تنبهوا أن نور الختم ليلكم أن عطروا بخروا. Wulu doon seet. أن عطروا بخروا خير البخور. Mu ni ngeen dem, ngeen xool seen cuuraay yu neex ngir teddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. قال الملائكة. Xeetu cuuraay yi nag bare nañu. أبواب السماء فتحت. Foog ngeen xam ni cuuraay am na, cuuraay yi nga xamante ni الجنان ونور الشمس. Mel ni Yonent bi buy ñëw. وأن اللئيم. وأن اللئيم, seytaane. وأن. Seytaane ñande heen. اللئيم الخب يحضر. Seytaane jóge ci ñëw ci mbokkam yi. جنوده. Ci mbokkam yi. وهو رئدين. Muy wax le moom seytaane mu am lu ko metti. وقال ويلكم. Mu ni leen yéen, yéen a ñàkk fulla sama mbokk yi. يا أمتي حملت. Yéen samay mbokk. في هذه درة من أحسن التهم. Nee na mbokkam yi, xanaa yëg leen bis tey guddi aljuma bi, lu ngeen doon xool ba Yonent bi jógee ci baayam ba ñëw ci yaayam, lu ngeen doon xool. في هذه درة من أحسن التهم. Mu ne ngeen xam ne or bi ngeen xamante ni moo gën a meññ ci or yi nga xamante ni or yu baax yi mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. نحو جاء آدم تبشيرا وشيث لها. Léegi nag wax nañu Abdallahi jël na soxna sunu yaay Amina. Léegi nag Amina jël na Yonent bi. Yàlla yónni na ay nitam yu baax di ko ndawtal. وجاء آدم. Adama ñëw ci بشيرا. Ñëw ci Amina di ko féliciter. Siisu tamit ñëw di ko félicité. إدريس. Idriss ñëw di ko félicité. تبشيرا. Di ko félicité. وشيشنا. Ñëw di ko félicité. نوح. Xam nga lan la doon wax? Mu ne Amina, est-ce que xam nga ki nga ëmb nii kan la? Amina mu ni déedéet, man kay kii xaw ma ko. Waaye xam naa baayam, waaye moom xaw ma ko. Adama moo njëkk ñëw ci moom. Bu mu amee benn weer, Adama ñëw mu ni Aminata, xamal ki nekk sa biir nii, fonk ko. Kii mooy xayru xalqillahi, kii mooy sayyidul kawni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin. Kii mooy anta misbaahu kullu fadlin fama tasduru illa an dawika al adwaawu. Kii mooy ki nga xamante ni lam yusaawuka fi ulaaka wa qad haala sanan minka hum wa duunahum wa sanaawu. Kii mooy anta misbaahu kullu fadlin fama tasduru illa an dawika al adwaawu. Loolu moo tax Busiri mu ni tatabaaha bika al usulu wa tasmu al yaw ba'daha al yaw habbaza iqdu sudadin wa fakharin wa fihi al yatimatu al usdaawu. Ñande heen ko man laylatul mawlidi alladi kana fi ddini sururun bi yawmihi wasdi'aawu. Loo wax? Wa jaa Adamu tabshira laha. آدم تبشيرا وشيشنا. Adama ñëw na, Idriss ñëw di félicité Amina. إدريس. Idriss mu ni Amina. Idriss mu ni Amina, est-ce que xam nga ki nekk sa biir bii? Mu naan déedéet. Mu naan Adama ñëw na fi. Siisu ñëw na fi wax li nga wax. Idriss ñëw wax li nga wax. Ku ci topp, Nuuhu ñëw wax li nga wax. Siisu tamit ñëw wax li nga wax. Huudu ñëw wax li nga wax. Ñëw li nga wax, li nga wax. خليل. Mooy Ibrahim Khalilullahi. Kooku moo di Yàlla mu ni ko, wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaida. Wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaida. ثم الذبيح كليم الله. Summa zabihu kalimullahi mooy kan? Mooy Muusa. Wa kallama Allahu wa lamma jaa Muusa li miqatina. Ndeysaan, kooku mooy Muusa. في أول الشهر لا ترتيب. Seydil Haaji Malick Sy nee na, booy wax nag, dangay xam ku ne ci ban weer la ñëw. Bila wahami, fekkee juumoo. Adama, bu mu amee benn weer la ñëw. Ku ci topp, Siisu, bu mu amee ñaari weer la ñëw. Di ko ndawtal. Nañu julli si Yonent, ala nabi wa alayhim ajmaina, salama rabbina daiman an nabi sahbi. Ala nabi wa alayhim ajmaina, salama rabbina daiman an nabi sahbi. Ala nabi wa alayhim ajmaina, salama rabbina daiman an nabi sahbi. Ala nabi wa alayhim ajmaina, salama rabbina daiman an nabi sahbi.